bandiraɓe sehlaɓe yiɗɓe safrade jottodire e Cheikh Tidiane Touré o jogui ko gandal ɓalayal kadi o jogui ko jalan holko safrata omo safra gueɗe kewɗe no fewi an jiɗɗo ɗannade yottodir e Cheikh Tidiane Touré joni nata avion ɗannoɗa an mo ganduɗa e debbo ma enema murtiri salti on sa yottodiri e mum joni o rewama no belni an suko gorko jiɗodirɗe e suko debbo taw kadi aɗa yiiɗi yo dewgal woto hakkude mon sa yettima mo joni kadi dewgal woda hakkude mon an mo ganduɗa yiiɗi yo guuruma salo guuru tiɗɗo no fewi taw so neɗɗo lappima jaam ndi heelata yottodir e Cheikh Tidiane Touré gorko mbo leydi Burkina Faso gonɗo e nder leydi Sénégal walla an baɗɗo emiride walla an jiɗɗo ƴewanede yottodir e Cheikh Tidiane Touré ma o ƴewanma o holluma ko arata foof yo ko yewti foof o haalanma hoɗo mbatta kadi ha hajuji ma kumto Cheikh Tidiane Touré ganda mawɗo no fewi joguiɗo jalang muɗum ɓuuri hen welde noon o wi son gollodiri a toti ɗum seeɗa ma a yiyani ko winoma ko o totitanmo seeɗa ma wadde ko garanti mbatton so hoɗon kalda koko laaɓi kalda toon somi yii naw somi yiyani addu seeɗam ɗum noon heewani e mabɓe kono kanko o jaaɓi ɗum ɗon numéro makko téléphone ko 77 095 04 52 77 095 04 52 jokkodira e muɗum ko ceerno bawɗo safrude no fewi Akila jutman jewten bamma nelnoɓe ga jarani ka jokkere mbiɗa andi ko jiɗɗa haalde ko mbiɗa andi ko jiɗɗon ko on keɓata ɗum ɓingila walses tin yew ko ittimi gila Fuuta ha ga ko aɗandi wona meer aɗandi neɗɗo sindo komi dañoɗo sagam wona hono ni kon tawde ala ko mbawmi hen ko bamma halfima tinno sabi Allah jaɓanam ngaraje min mi sikkuno min bam kono way waade fof so haali hunde min kam min cikkono mi sa ari mbiɗa welti mbiɗa nenam kam so ari mataw ma won bangam wallitami kono annene koye makko dewɗa ko wi fof ko ɗum kono min noon gandon gueɗel gotel ɗum ɗo so mbiɗa wuuri wonɗo wonata so Allah jaɓi ɓingel mata anda wajo ko parlo ina mon wawma nawde joni caggal leydi so jeehi woni ko gonawma to jalta ɓerta ɓerde ma nde uddito mbawa famde mbawa dañde ko jiɗɗa e aduna ɓuri ndi ɓingilam nene jawdi aduna jarani ɗum min somi muñi somi jooɗima mami dañ gorko mo jimmi taw wona o babiraɗo min ala ko maddami makko haysara haala makko ɓannam ɗum wonata koye moƴƴi min mi sohlani jawdi makko aduna wona jawdiram wata anda Pulaar wima debbo yiɗata wowat kadi mami tindanmo ɗo tindol debbo moƴƴo keborɗo malede resata ɗum ko gorko jiɗɗo ɗum wona mo jiɗanɗa e hoore ma o jiɗɗo ma resatma suurma
nenam tindu nangu hen min on ngani kam an ada duk biɗa mi wallani bama na duk mi wallani joni min ɗum tan kayam ɓe an holka andade aduna ko sansi joni neɗɗo hokkira mo yiɗa goto fof kañum suɓonto hoore mum mo yiɗi resodira e mum te dewgal wona hunde webde te min komi cuhlel mi yiɗa hortoyade min jimmi kontinde liggeyam ko mbaɗanmi komi waɗa mi wona wiide no hurto te mi yiɗa yaltude oɗo galle min ɗo hay nokku mi yahata mi buusata ɗo mayde ɓurani ham ɗum yo Allah haɗanmo mayde kono ni men banda noppi malade depudata koye hoore malade yimɓe de so ñaawi hay so Allah so tefamana jaɓ ala ko halbani ɓinguelam ara jaɓanam jaha cuura kam cuura jinnaɗo ma o jooɗoɗa e suudu ma Allah tawma hen Allah no wawi uddiddema hen ɓuri ko ma kala ko jiɗɗa e aduna mata anda debbo ɓuri naftu ɗum gorko mo ganduɗa hoore ma jom jaɓude suura ɗum suura e bandum en an miijota ko bamma hande so min gurtima jango min kirtuɗa miijo ɗum ɗon ni noon ganda kadi paama oɗo so resima ko jom jawdi ma suurmi cuuroɗa cuurami min noon nene aɗa ɗeɓi bettude mi no feewi min cikkonnomi so aduna fof jaɓi no ngallo dewgal an ko an fonno salade ngari an aɗa andi min komi cuhlel mi yontani hayre seede kono onon ko jawdi aduna ndi ndewɗon ha mbiya onon nannami gandanɗa hoore ma komi hay yontude mi yontani onon porsami hen on potano forsudemi ko an surtout an ko wallidde mi ponnoɗa wona mi dar nannami e dewgal par ce que bam ene yiɗi kadi ene heɓa hen ko yiɗi fof gorko ko dañƴo on potani ƴewde ɗum ata anda pular wima ɗum ɓurno malede ndu ko joom gubbol ne hata ɗum sottata nene min to gonmi ɗo hooram de ko heewi probléme uji ɗi joni ham joni te min janggo somi fini ko min lawƴata ka min fobirata gallo ɓiri heewi programme mboɗo mi lelo par ce que heure am ko yonti nen mi mbaɗɗa e bon mawɗum alhamdulillah marung samorde ko mawɗum kay samri no feewi feewi ɗanime jammo ko mawɗum nene yeeso ma o ele ha joni heddiɗe nen wallahi ko mawɗum affaire on saƴƴo seeɗa tan kono ko mawɗum kala ɓeydu jaam amin ya rabbi eyi mbiyannoom tan woni mbaddunoɗamo Diallo tone makko jiɗimi yaade joni mi ƴeewa taw mo hollam bawam eyi par ce que ɗum tan handi jiɗi addam ɗo e gallo mbeɗa yiyam mbeɗa yiitumon mbeɗa waƴa ɗum handi eyi ɗum waɗi dal ko jinnoɗo yaade mi ƴeewa taw mo wallame feere hamo wawa yiide babam quoi numéro tottunoɗamo noon nenayam boutique ma joni payim mi ƴeewoyam inchallah joom ɗum moƴƴi da Diallo ko neɗɗo moƴƴuɗo ko tedduɗo ina jaaɗa toon fof mo haalano ko laaɓi mo haalano to bamma woni da kanko jurum nder mi defanno bottari mbeɗa nawana bamma mo wiyami ko taki mbeɗa nawa toon bottari mbeɗa addana bamma bottari kanko mo toppito bamma mo ñammin mo yarno
kono min aɗa andi mi wawa ɗum so mi defi ko ñaami il faut bamma ñaama hen kono Diallo ko moƴƴo omo toppiti bamma no feewi sa yehi toon ma andu hen hunde d'accord kon ɓernam deeƴi tawi tan mo wonno kam ko neɗɗo moƴƴo ɓernam nde deeƴi quoi ɓuranno bonde fof babam wona e juuɗe mi gandanɗa hoore ma wona juuɗe moƴƴe e ɗum kam ɓuranno musdem ni ɓayde noon mbiɗa juuɗe mo woni o wonko neɗɗo moƴƴo neɗɗo laabireero kon nen ɓernam deeƴi kon anni jiɗimi ndeña ɓernama e yam gonga gasi am laaɓi sababu miijoji e metti e ɓernde wasde deejji par ce que a wawa wonde galle nene ma sellani bamma aussi jogi rafi hakkille suku debbo ɓurɗa o yiddi e gurdam ma wonde rafi te ha joni en leli e rafi mum ronki ummade ko nen ɗum ɗon e joni pour tan ɓernama wawa deejji wewata kono noon mi rutini fof Allah rutini fof Allah andi mbe duunoma tan nene rafi oyɗoyde yo Allah ittan ɗum opération yo Allah sellin ɗum no ɓuri yawirde ɗum en jeeya ko ɓuri mi welde ni min mi yaa wilnoma baba ham yitam artiram ɗo e gallo min fof gurden en famille gonden e jam e cellal ɗum tan ñaguima Allah te mbeɗa andi aussi an ɗum ñaguiɗa te mbeɗa andi aussi babam aussi kañumen fof sohlu ɗum ɗonete kono noon min ma waɗen ko mbawi inchallahu rabbi so Allah jaɓi ɗum noon mbeɗen yaha Allah renma kono jom jiɗmi ko gattira hakkille mum ñaama jara pija sa waɗi ɗum min mami sellu sa wayini min ɓe tom ko rafet mi wawa wondude miijali ma e miijali bamma e miijali rugi sa mbeɗa miijo min ko an jogiɗo te rugi an tan yiɗi an aduna ma anne ko rugi tan jiɗɗa kono ɗum fof so fawi mayyen yurmon ñaama jara d'accord inchallah deñu hakkille ma sa ñaami yeeri a artiri hakkille ma fiji e guite ma ɗen mbay nattude hay goto anda ko mi andata aɗa ñantotono mi yima mi welto aɗa ara yiyam nene ɗum fof sa waɗani ɗum aɗa andi mi weltotako en ɗum ɗon fof ma aro inchallah an wonnam duwaw tan inchallah yo Allah waɗe ma barke ala cari amin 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 sa yi mi salmini Diallo wonan inchallah ok jarama haɓɓoye seeɗa ni boutique o nga ndaaray si tawi ko goɗɗum ngo manque ndaaren sooɗen tinna salamu aleykum maaro ala maaleykum salam yeeyi mo ɗon yeeyi wiɗa ndaara salamu aleykum aleykum salam naam Diallo namtunoon Diallo minan ni ko ɗum waɗi aɗa sooɗay non non comme dañjama haaju quoi haaju min mi jogiima haaju awa gasi aw ɓennuɗo régil dow nani mi haa mi ara won ɓayɗo addu sison ɗon jooɗo ɗo wawi jooɗa ɗo jooɗo oy Diallo mbaɗɗa a jooɗima e téléphone ayi ko ni mi waɗata mi bonnay tum téléphone kam mi bonnay tum nona toon mbaɗa arsel
marsude seeɗa yimɓe galle celli marsude seeɗa an noon mi andi taalima ɗo e parage ɗin ko on ɗo woni kam on ɗo min caggarrayo tan kodi caggarrayo ko ɗum waɗi simi andali ko honno de kadi joom mbiɗe joomu joomu ko min Coumba Ba quoi Coumba Ba woni nene ma Coumba Ba honno waɗi o won tan selli imo selli selli mawɗum imo e jang mawɗumdillah hari ko kanko nenu ma kanko nenim ɗo awa gasilan heeɗima o wi pour mi arɗo kolla kam babam quoi Coumba wima ya aru haga Diallo holle baben ma ene min lang andi fi baben ma ko mo woni baben ma Umar Sy na ko mi miiji ko ndey awan noon jakka noon aduna Allah o ɗo no faaɗi hari ko ɗo o jooɗo ñande wo ñande si o fiñi bimbi o ɗo o arata o jooɗo mi itta ñaamete mi jonna mo ñaama kono noon nene ma haalnaalen ndey nene ma meeɗalam innude uma ɗo jibini ɓiɗɗo hono ma Allahu akbaru subhanallahi kañum woni baben ma kono noon hari ko ɗo o jooɗoto kono jooni ɗila waɗi ɗo lewru o wayli ɗo o yehi mi annda tun honto o yaari vraiment hari ko ɗo o jooɗoto ñande wo kono noon o wiino ɗo waɗi lewru hayo barane o ɓendi waɗa yiye goɗɗo ala ñam nda saɗa ñaama merci a ƴettani ñam mi haari nda mi haari an teddugal dasata e ronde min gaccuɗo mi banno ƴiɗɗo nan min kam mbiɗa mi ñaama ko ɗum nde nden andumi hen dey siko sagan wonno noon si nene ma nelima ari haaga an mi waɗay feere anda fi baabe ma kono an hana hari ala ɗo a yawno leyɗele non ɗo gonnom sah de ko ɗo wonɗa ɗo ñanduɗa ha fotuɗa ni ene joni noon ko honno waɗata ɗon ha yiya baabe ko ɗum honno faalaɗa ɗum jiɗim ke mbalnami feere tan mbaɗi o hami yam so ummimi ɗo hoton hew woni hari ko ɗo tun o jooɗoto goyi gila noon o wi ɗo mi anda vraiment honto yaa kono noon hunde nden ko probléme fof noon no wondi e solution gasata min lan jogii sehilal gooto hajjel hajjel mi waymo walla on ko courtier kono naafi courtier galleji ɗum ɗon tunde on haysi tawi ko mesalal iɗa anndi mesalal haysi tawi ko mesalal ma majji si on tigi haalanimo tun yaltay waddami on ɓe yaɓre ɗum gasi ɗum ɗon haalaka si Allah awlan ɗon jaɓi accu taw ɗum ko muraadu ɗum ko muraadu hajjien a heɓi ballo si Allah jaɓi a heɓi ballo sine fattaham a heño tan
Alseni fada min lawre mane mi susa ɗumen no mawni. Allo halla sikkude ni mi heddata ko ma ɓayde noon an joni heddogal makko hendogol président ɓuri ɗum noon jantu no way haƴƴel la mari ɗo noon haaju la mari ɗo haaju ko ɗo ɗon ɗum ko haaju ni pay ko an goto no imo ni ɗum jooɗi ɗo eyi kanko noon naafi galle dey habbo seeɗa naafi galle dey pay ko kun no faala andude baaɓe mum hari Oumar Sy o wiyete hari imo jooɗo ɗo ga min imo arano ɗo kono min noon waɗi ɗo lewru mi yaali mo imo faala noon ndeysaan yiitude baaɓe makko joni ko on ɗum watte hajjal accu simi haalanima tun mi gayna taw eɗa haala nan haala mbuuɗi haala kaalis naafi kaalisi o no faala yiide baaɓe mo ɗum satta si tawi a yoɓete ɗum noon nan andi on ɗum oyi no wawi wonde walla men gasi joni noon ta sattinmo noon ta sattin a haalay tun haala kan faanodiren fi ɗum ɗon nanodiren naam an kadi noon haaje an kadi noon ala yurmede goyi sammiri ɗum wawa wonde hiɗani ono watte waɗamo journée no satti awa gasi accumi haala o inni imo wawi ma waɗande journée 10 000 ñande woosi o fini bimbi ha kikkiɗe o ndaare fi baaɓe ma 10 000 no moƴƴi yewata 7 000 au moins a waɗantama 5 000 imo yawi noon geddude accu ɗon waɗan ɗum noon gasi o jaɓi joni mi waddanama feere onon ɗiɗo yiiɗon gasi hay o accata ɗo kaalis o mi waɗay feere ha onon ɗiɗo yiiɗon forton mi jonnamo numéro on so on fotti yahon ñande o son tawi daarugol o ittay 10 000 o jonnuma e famodiri gasi awa noon rewa ɗo noon ina andi rewa ɗo ɗon jarama merci Alseni fadam min tampi wai ai Tengalang mo ko jukki mi do henne. Kanya ka? Hitam. Lawre mani ni mawni. Ayir ni hamta hali tamti ay dum na nan won kayam. imo yiɗi noon ko haalisi hade so yiiɗi ko waɗɗo ɗon kon ta ɓeydi toon fus ko wawma landade o mimami jogaki simi yi baaɓe ma simi yaha si journée o lanni mi jonde 10 000 wona ɗon gasi e pay ko mi yurmimo noon mi yiɗa ni wayani non ala jane min weltima noon a weltima yeehi inna nene ma mi salminimo monan inchallah baaɓe ma waɗa feere yiyama inchallah si a yii baaɓe ma a yiyay adduna ma o inchallah ko min haala ma inchallah jarama merci beaucoup jarama gasi jarama joomu ta wayru ɗo ɗon non wonɗal a muccata tanggal non merci simgal no merci beaucoup ɗo mi ndaarunomo tun mi ndaarimo tun mi ndaari kinanga noppiɗi tun jooɗo
ma wi mbiɗa wawi darde de kono wona hay batte Alseyni jidde andindeme tan yiddame ma ñande fof ne ɓeydo te ɗum somi ɓooyi moftude ɗum e ɓerdam gañan kam mbiɗa yinma ha to wawi haadde kala ko mbawmi wadde mi miijere gilleme ma ene ɓeydo chaque jour kadi hom jiɗɗo jiiɗa ham holno no jiɗirmami ni hokka ham suusde e hoolare pour hakkude meɗen waara yaaru yeeso te to hoolare ala yidde wawa wonde ɗon te min mi yiɗima ha paari te ñimmi ko gonen neɗɗo goto nda sa paari pour resde mi hande min mi paari pour wonde joom suudu ma ene jaranimi hokkirde tan tahay gortinayi sona min e ma e Allah hay min mboɗo yiɗma kono no hoolaram ko Ramata goto jogui ɗum ala fof mo koolimi e dow leydi sona Ramata mboɗo yinma ha maayi si a wowtini kam ko meeɗa wawde dow leydi a fijini kam a jalini kam hay somi wawan ɗum a etima pour yidde weltinde ɓerdam wadde mboɗo yinma acciddeme e hooram holliti mboɗo yinma kala ɗo gonmi wonde ma ɗum ko yidde tan wawi ɗum meeɗa jabde ɗum wadde mboɗo yinma a jarama a jarama a jarama bandiraɓe on beltanama on beltanama on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓerde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma beelam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour et harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma guite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kaalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde foof téléphone numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no